Teen Youssouf Gueye jalal pinal ngindi Fuutari wayni may dumbirdu walata. Youssouf Gueye, notre patriarche et monument de la culture foutankaise, est parti à jamais dans la prison de Walata. Haymu yani barodi nani ungango mum mawɗo Teen Youssouf koye mawɓe halpularen futankoɓe adiɓe jangude fare sinkore jangi kadi ha dursi gila e jamanu tubakiri ko kay heydi dimbe joro sammenayo woni dow huɗino aduna ngo rutti ngo tolnodiri becce e cilon samdu fuuta ngo jiidi diwane ko billo e daabi wodeji gori ɗiɗi mawnunoɗe e Teen sabu woto hen fof ko laamorgo e fannu keriɗo. Daabiya ko laamorgo dawrugol pawingol e aada e gardugol Abdoul Bokar. Fuuta dartima duuɓi kewɗi jimani tubakiri e wallidiɓe mumen foti woni ko sernaɓe walla lawakoɓe. Ko billo laamorgo diine ko ɗon Mame Abdoul Gadiri Kane almami Fuuta gadano ko ɗon wattindi joɗade caggal nde eggina cilon. Ko heewi e dartol Fuuta cakkitingol ko adi natgol tubakoɓe nder Fuuta koye nder won diwan Bosse wanno eɗe battinno no feewi e hakkille mawɗo Teen Youssouf ha ko foti ala ko sababu nde pilli makko limtinɗi saabi ha hakkillam mawni e golwole jolnoɗe e diwan Bosoya e Fuuta e sifa kuuɓal kay heydi e gure taariɗe ɗum funnague e hirnague rewo e worgo hollata en tan ko Teen koye mbundi fuutankagal jibina e nder saare lasrire nawtude fina tawa e julwiltodiral leƴƴi heewde ñamgolliji dartol laamuji men ha imbu yonta tubakiri kay haydi ko saare gandal ɓoynde jangatede diine l'islam e fannuji gande lugginirteɗe e fannu fiqhu e tafsir fof wadde kay haydi ko saare laamorde tubakiri saare diine heewde ko battine fuutankoɓe e gurdamu men e sifa kuuɓal ko ɗum waɗi so nde saare tappama yiire jibinani en ndi kangameri koko haani tan waɗi. Mawɗo Teen Youssouf nde naati jangde faɗay sinkore e nde saare e ɗen kitale laamu tubakiri kesiri waawi faɗay sinkore gandi tubakiri ɗe no hanirta ni o dañi fattange jeeyede e ɓurɓe waawde faɗay sinkore e safde kuɗol o windi defte kewɗe ɗe lowdi kewndi fayida ina jeeya e majje les exilés de Goumel, Rella ou le chemin de l'honneur, Bilbassi, la littérature pulaar en Afrique au sud du Sahara. Teen jeeyama e windiyankoɓe farayse ɓe ɓurmi softande tarde defte mumen nde tawno mbiɗa yito hooram no feewi e majje e humpitade lowdi majje ɓe doorini pinal e gandal jowitingal e fuutankagal gongal e rostade e men ussorade e men doole ñande kala e Allah. Rewindade bindi mawɗo Teen Youssouf ko fuybade e mbundi fuutankagal gila to dartol pinal e hoore mum. Mawɗo Youssouf Gueye jeeyama e windiyankoɓe dandemayankoɓe taccinɓe fuutankagal e pulaaku e jokli windere nde. Teen indelefol ganniwol e hinde suwalɓe ngol filangol omo yodduno hen omo handuno hen sabu omo wawno tan nayorade tubankore o ruuɗo o lasli makko hono no ko ɓuri heewde e anduɓe men ɓaleɓe piɗɗori fina tawa mumen e ɗemɗe mumen ni kono ala ma mbiya ni jangde makko faray sinkore nde walla faray siire nde ɓeydo sembindemo e ubbitirde ngal ɗemgal donadi makko e fuutankagal hani dowli
ndi anda yanno fof. Windiyankoɓe men dande mayankoɓe e yaruɓe sinkude sudde fina tawa men rewrude ɗemgal faray sinkore eɗen mbawi wiide kamɓe fof e ko alda e sikke ɓe ɓulnanima en conce payodinde ɗe aduna fof naftorto jangata e mum gurdam leñol men. Mawɗo teen kañum fof e wonnode liggantonoɗo laamu walla liggotonoɗo e jilude laamu ha e pelle winderiyankoje serano e jokkude wittoji mum e dartol. O jokki ngon felo ubbidde e wurtinde dartol Fuuta jalbungol no puɗal nangue Afrique haw watti wadde jewde payodinde e fannu dartol e radio Mauritanie. Fuutankoɓe heewɓe haani e leƴƴi goɗɗi nanoji Pulaar koddaɗi ko ɗon puɗɗi famde dartol Fuuta no hannirta ni tugade duttorɗe celluɗe ƴogaɗe e defte dartol yankoɓe waɓe no Siré Abbas Sow, Cheikh Moussa Camara, Yero Diawo ha e dartiyankoɓe arabeɓe e tubakoɓe. Ɗen jewte gurtini dartol e hakkillaji ɓesgu leñol men gila e sagataɓe ha e mawɓe. Ɗum battini kadi no feewi e yimɓeɓe sabu dartol ko gonga ni ko gurdam mawɓe adiɓe sifoto kono tawnude ɗaamo gurdam ko wallitorade jooɓari ngam loyndade to faya ngam dikkodirde e jiiri garaji aduna kewɗo pila beña e joom soome mo gurdeno. E dow ɗum ha joni dartol ko timtidorgal yonta fof beele ina anda no tinnare e ɓiɓɓe yonta mum waaji e mawɓe men ɓennuɓe wadde andude dartol ko jooɓari payodinde leñol ballitori ɗum e ɓurde wawde yarude yeeso. Ko nden jangde fayodinde mawɗo Youssouf Gueye lowatno e noppi ɓiɓɓe leñol ngol yontere fof lawol gotol umorade sawtowol mum gurgol e dande mum worworde wurde labtude ɗen binnande gona momtotoɗe e ɓerde hakkillaji heɗotonoɓe mo. Ten hesɗitini hakkillaji men o andini en mawɓe men salaninoɓe en yaware ha darni laamuji tiɗɗi ɗi guɗata e nder fayidagal e cañurendu timmugo gila e tuma nde ko ɓuri heewde e leƴƴi ɗanino ɗoygol luggol e tuma mo ɗi koyɗani ummade saka finde ngam darnude gendiji. Wurtinde e dartol mawninde dartol wona hunde walla fannu mo leƴƴi dartoriɗi fawde koye mumen e dow windere jiɗani leƴƴi ciforteɗi tataɓal windere. Sago mabɓe ko woto en caytor hay seeɗa ko faati e siftorde e siftinde dartol men. Sago mabɓe ko yo en belsido ko men majja melew beele eɗen gonta sokkiñeɓe beyweye to hendu soggiri fof nayoroɗen toon keddoɗen e on kaya beeya. Yo Allah suran en jeeyede e ɗin leƴƴi cayoji e nder lappi dartol majjoyoji melew ɗi gurdamu men watti doyta tan e simtede e defte tawa kadi ko cimti bonɗi ɗi añɓe mumen bindi walla ɗi añɓe men bindi. Ten noon lewani en gesa mawba e ɗem ɗiyankagal e dartol e pinale ganni o sipirama hen no doole makko potirno o laatinoma gando dowrowo joom nantonoɗo leñol mum ngaluji mum adeyankoji asa asto yaltina halfina ɗereji. Beele wona ni sabu wonnodemo baaba juumo dadiɗo saabi haalamu safal ɓe wallidiɓe mumen tubakoɓe gadi Allah e balɗe makko beddimo e dumbirdu hoynirdu lollirdu walata ndu anduɓe rewroɓe fulɓe ha e koninkoɓe mum lebta lebte bonɗe mettude sifade kamniɗe dartude tawi ɗe baɗate bonɗe fof woni dalilu mum ko mumtude leñol sabu anduɓe ko kañumen goni pooye joom nantoɗe leñol
hande mumen ha e janngo mumen ko ɓe nanduɓe so ɓen anduɓe cuɓtama momtirama am de belaɗe ɗum jamminta tan ko wadde waɗɓe ɗum ɓe fandare mumen ko helde dole leñol wattude ngol ɗoftiɓe ɗigguɓe mani jeyaɓe jiyaɓe ɓe ɓoggol jiyagu logga e daɗi mumen tenen e koninkoɓe men tedduɓe jamareɓe suusɓe heddiɓe to walata e yinal mayrani mere te mayrata mere meƴƴelde inde mabɓe ma bindire alkule kanŋe kalis golwole mabɓe e gande mabɓe ma binde e defte ina jewtire ina darte teni ten a yeehi tawi ka laatiɗo cahudinɗo saabu golle ma fof e juuteni gurdam ko jangguinde findinde e ɓanguinde gandal mawɗo ten yo Allah yurme yaafoma to ɓuri towde aljannaji jaɓɓoma kulol Amadou Tidiane Kane windiyanke wittiyanke keblowo heɓloɓe musidɓe tedduɓe on jarama e kettugol men yo Allah rokku en nande famde e naftorade